Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on bismi mon e yewtere men taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe ɗo e nder haalirde men Gollal Media. taw woni heblano on nde yewtere musidɗo mon Salif Tall. En jetti Allahu towɗo baɗowo no wela waɗa no welira, dokkuɗo en fartaŋe artude ɗo gam jokkude yewtere meɗen gam tarde nde ɗo deftere taw ko deftere wiyetende Inɗe Aadi Subboo e Gunndoo. Non bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala gonnoɗen koye hello 75. hande ma en puɗɗitotaro men taw koye tongode 4 3 1 4 1 taw titode mum ko inde malnorɗe gadanteje. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, bisimilla mon e kettugol. ɓurɗe darjude e majje ɗe jarani faccirande nanowo demgal ngal, sabu wonde ɗe pulfule labɗe pamatoɗe gila e gowlali majje. inde malnorɗe kala sifoto ko malu, jam, bela, ma weltare, dañal, yaajende e kala jikkuji moƴƴi ɗi neɗɗo wawi yiɗande hoore mum, giɗo mum, bandu mum. hunde e majje moƴƴo, lobbo, malaɗo, mali, malal, bela, belal, bele, jali, jam, welende, galo, dañƴo, yene, giɗaɗo, joɗɗo. tesko ina eɗe inde mawɓe ina kertoro ɗumen e woni e dente, so en dokki yeru inde coɗaɗe e malu ɗe kala hewno andirede ɗe koɓe ɓe mbiyanno jiyaɓe. ɗum ne kadi ko aada tan mo en ganda fafɗo tugni ko ɗe goni malal, malaɗo, malagel, mali, sira e ko nandi hen. ko yanti hen ko e teskuya malal tan woni inde nde gorko herori. Gollal Media. tongode 4 3 1 4 2 e titode inɗe malnorɗe paggitaɗe inde deftere. inde deftere gona gadanteje koɗe malnorɗe paggitaɗe garduɗe e diine l'islam tedduɗo o. nde wonno noon diina o rewri ko e pinal arabeɓe, pinal ngal battini e leƴƴi kewɗi islamiyankoji ɗi. ko ɗum waɗi hande ko ɓuri hewde e fulɓe jogui ko inde arabeɓe walla inde ɗe arabeɓe noddirta woɗɓe. ɗen goni ɗe tubakoɓe mbiyata inde islamu judawo chrétien, woni inde iwɗe e diineji l'islam yahudiyankagal, katolikiyagal woni peñirɗi diineji gottudindi woni tawret, jubur, injil e qur'ana. yeeso eɗen noddiraɗe inde samiyankoje, ko laaɓi tan koɗe batte pinal arabagal e nder ngal fulɓe taw rewri koye diine islam. ko ɗe inde goni ɗeɗo ɓe noddirta hande inde deftere. joni noon ina foti namditoɗen holi nden deftere haalatende, beele ko nde qur'ana nde walla ko inde sunna rewede nde. en dañi yurnitade hen seeɗa ina wonno deftere ɓoyde e nder arabeɓe nde ɓe noddirta oratul ambiya, siforinde no hatumere lim lebbire hono calendrier ni.
ina e mayre yoga e inde tedduɓe nder pinal arabeɓe julɓe. Inɗe ɗe ina gona ɗe arabeɓe, ina gona tan kadi inɗe ɗiɓe noddirta woɗɓe e nder aada woni e julɓe. So ɓingel jibinama e ñalngu maniyu, ƴeewe ñalngu ngu e inde nde hawriti e nder nden deftere, nden inde subte ɓingel ngel rokke. Ko ɗum de addi inde deftere. Teskoɗen noon ko heewi majje ine ɗesa waylade beele ombondirde to bange gowlali e lelgo ɗemgal ngal. Yeru Ahmadu wonti Amadou, Ama Muhammadu wonti Mamadou, Hammadou Hammadi, Mamma Mamma, Mahmudu wonti Mamoudou, Abdullah wonti Abdullahi, Ablayi Abdou, Abdul Abdi, Alhasan wonti Alasan, Hasan, Alhusainu wonti Aliou Seyni, Aliou Seyni e ko nandi hen. Teskoɗen Alhusaini e Aliou wonano inde wotere, ko gaddi demgal ngal watti ɗum gotum. Golal Mida. Tongode nayi tati go nayi tati. Titode hunde e inde deftere. Worɓe Amadou, Mamadou, Mamoudou, Mustapha, Alhassan, Ali Husaini, Usman, Umar, Abdullahi, Aboubakri. Inde annabaɓe Adama, Yaquba, Sulaiman, Yusuf, Isaya, Ibrahima, Haruna, Ismaila, Dawuda, Musa, Isa. Rewɓe Hawa, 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 Haw, Hawoy, Maryam, Mari, Maryam, Mayram, May, Maymuna, May, Muna, Mariyatu, Mari, Mari, Aminata, Ami, Amna, Aisata, Aise, Aisa, Acca, Fatimata, Fama, Fama, Farmata, Fatu, Fati, Salimata, Sali, Sala, Zainabu, Zainabu, Jainaba, Jaina, Nabu, Seyna. Ɗene kadi ɗe gasdata ɗo e nder dow ɓurɗen yoɓitade e nder witto men goo, eɗen desi famde wonde ɓuri tongade e hakkillaji fuutankoɓe hono fuutatoro e leeko wonde inde arabeɓe tan yoni wonde inde deftere. Waɗi en wiide noon won e seremɓe wona kamɓe fof ina calo duwade e dokkirgol inde wowlande e pular. Ɓe jaɓa firo mum e arabere. Yeru gurowo, guro, Yahya, Aisa, Amara, Umar. Ɗe kala goɗɗodirani fulo. Cuɓaɗo ko Mustapha, Mokhtar, Alhassan, moƴƴo. Giɗo, giɗaɗo, Habibu, Habibatu, Habi. Malal ko Saidu woni Saidu. Malaɗo ko Maymuna. So tawi en calima innirde cuɓaɗo sabu wona inde deftere, en jaɓi Mustapha walla Mokhtar, ndeke matawo ko wowlandu inde nde e arabere rokki ɗum on martaba. Ngal teddungal kono kam wona wasde inde wowlande nde e pular nde somde hono on mana. Ma en gartoyi e ngo hello ko feewi arde. So Allah jaɓi en guddata ɗo tawo en kollitani nder ko wiyete inde malnorde paggitorade diine ko walla gartude e pinal arabeɓe ina hen inde ɗe gona inde yimɓe to asli. Eɗen tesko hen inde maleykaji, inde nokkuji, inde ñalɗi.
sifaji gonka e ko nandi hen. Inɗe malaikaji: Jibril, Jibi, Jibirilu, Jiberi, Mika'ilu, Mika. So tawi ko inɗe nyalɗi walla tumaji kewɗi innerede ngam malnorade ɗi, hono aljuma, altine, alhamisa, taske, korka, julde, haran, mawlude, badra, hono badru e ko nandi hen. So tawi ko inɗe nokkuji sifaji gonka: Makka woni Makki, Makkiyu, walla Madina, Juma, Jama, ina malnore sibo wonde ko nokkuji dewirɗe Allah. Teskoden fulɓe ina innira ɗeɗo inɗe ɗiɗi no Makka e Madina. Makki ko gorko heewi innerede ɗum, Madina ko debbo. Holi ko waɗi ɗum eɗen koddiri kam woni ɗo ko inde Makka. Ɗo nelaɗo mo jam e kisal ngoni e mum jibinaɗo feeri ɗon feewi Madina. Mbele wadde wona sababu nde adade mo wonde Makka nde addani ɗum jaggirede ngorum to ferani to Madina woni ndewum ina wona. Golal Mija. Non bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, sikki ala ko ɗo kannuɗen windande nde taw koye nder deftere meɗen Inɗe Aadi, Subboo e Gunndoo, taw koye nder hello capanɗe 9 sikki ala en dokkodiraɗa Aadi taw ko yontere fande inchallah min jogori kadi jokkande on taw ko tarongo so hawre welede Allah e nder ndeɗo deftere Inɗe Aadi, Subboo e Gunndoo. Taw taranto on ɗum ko musidɗo mon Salif Tall e nder haalirde men Golal Media e yewtere men tufnde windiyankoɓe. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media, kamɓe calsalte mum min dokka ɗon Aadi ha alhamisa paaɗo so Allahu lamɗo jaɓi. Kirene jam. Golal Mija. Golal Mija. Nde windiyankoɓe tufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Golal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa.